Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derriraɓe wondaɓe groupe formation e groupe ji haala marketing non pat on kofnama ɗum derri ko moɗon Adamu Haruna. Miɗo wiya on barka da sallah, barka be julugo jam nelo on juli jam ha mon banta min bomi juliri jam ha am derriraɓe. Ok, mi waɗi présente on dede compte am on dari ɗo haala marketing 5 ba on dari ɗo to on dari les ɗo ɗum dollar ji ɗi mi gagni grâce à programme de récompense de ha compte wam ɗo ɗum dollar ji ɗi mi renayno ɗi ɗumi tammakino, mais grâce à programme de récompense et grâce à développe je mi développi Safir ɓe mi tammi on dari ko mi recevi ko watta 334 dollars. Pourquoi ɗum grâce à tiɗal ngal mi tiiɗi ha nder songuye ha nder réseau man ɗo mi développi ka bien goto nder moɗon fu développi réseau man ɗo wawan gañugo ɗiɗi ko ɓuri banni. En dari julde ka weɗi seɓa man mi andi goɗɗo feere ƴamtoto 234 dollars ɗo nangan combien en franc CFA. En mbawan en calcula en dara ensemble dollar pamaru mai ɗo 700 fois 334 fois 300 en gala 30 tan waɗiraɓe en acca 4 man nangan 231 000 donc ɗum dippi noon mi tammakino ɗum grâce à ɗume, grâce à développugo je mi développi Safir Zenith Coin no bo Safir international naɓe wonnugo wakkati derraɓe mi lansan retre man ɗo ha yeeso moɗon bon dari mi ɗon nder deydey compte am mi wara ha deydey balance mi wara ha withdraw crypto mi wara haɗɗo ɗo mi sufta deydey mode de retre mi suftan mi waɗa retre be Litecoin montant je mi mari haje retirgo mi retrai 334,79 334,79 deydey ko mi mari mai pat mi retirata haɗɗo ɗo mi wara mi waɗa adresse deydey je ɓe ƴami am adresse mi waɗi adresse man la mi tabbitini ɗum adresse deydey je mi hosi boɗɗum mi wara haɗɗo ɗo mi wara mi clique ha dow withdraw coins mi wara mi lansa retrait deydey coins man ɗo mi wara mi waɗa mot de passe am ɓe ƴami am mi waɗa mot de passe banni mi valida ɓaɗo mi validi ni ba on dari ɗo ɓe holli en deydey retrait man ɗo ittake avec succès mi lansi retrait am déjà d'ici quelques minutes derraɓe to mi nasti nder compte am mi tammi yahugo mi tawa retrait am je mi lansi mi yahugo mi tammoto yahugo tawa ɗum jippake ha nder compte am no inde man ha nder compte am Binance yawwa mi tammi ka famake mi tammi en dari retrait man kanjum woni ɗo nda retrait je mi lansi man ɗo mi tammi ɗum yiyake 334 kanjum deydey je mi lansi e jotta bo mi andi ɗum no wanna tan to mi lortake nder compte am Binance haɗɗo ɗo to mi reni nder wakkatiji goɗɗi seɗɗa ɗum tammi affiche ango yam kewo ɗum resevake. Ok derraɓe mi tammi on dari ha nder Binance am mai ɗo ni déjà ɓe ɗo affiche nami haɗɗo ɗo ɓe ɗo kollami les dépôts de LTC en cours il y a 23 secondes donc c'est en cours donc mi tammi on dari cotta 6 pièces ɗum ɗo en cours donc c'est en cours de confirmation d'ici peu de temps ɗum tammi confirmago ha nder compte am mai ɗo ɗum hollami kewo mi recevi deydey dollar ji man ɗo mi tammi ka famake donc ɗo on kadi seɗɗa deydey ko mi wari mi accu ha mi holla on onon fu to on tiiɗi on tammi waɗugo ko ɓuri deydey ɗo je on dari mi waɗi mi recevi ha nder Safir man ɗo ngam mai ɗo on gettama on jarama wassalamu alaikum.